manifestation Italie mu pour le futa doit ma andude doit ka mayande mere mi ko dumi fala yo leñol pour lo andu en doit ka mayande fenande tanke den jabi mayangol fenande wallahi billahi tallahi en lamota ko lagine mi sifanta on ko laminta pour lo ko mo wopini non ko mi wolani modo be wari en depuis mandi ti den do ko itti 2007 ha 2025 pour lo no warede dum ko dubi jelunu stratégie fu sala on andi lamu no wodi no endorte harna o plan do ko manifestation oui alors réclamer les droits dumbu ya na gonga la minimum c'est d'ailleurs c'est ça que nous devons retenir ko dum doit don taw andude dumbuya na gonga la minimum don na saria Bala Samoura, si c'est de bonne mémoire, il a dit, mais violer la loi on s'aille de men fala, mais appliquer mon s'aille de men fala. Hande, kodon feunda, min comme lui a taon, on a dit parti du politique de la Guinée. Kogonga on sousare redu, ya u goltanda na dumbu ya jungo, parce qu'on a là on foi. Donc on sousare redu, parce que nous bouille. Mais sousta ya de bat toton parce que ko lagine tung ene c'est-à-dire ko pullo tung wallindirta e mo lamaki madum Alpha Condé ne wallindirta nge on fi yo jonno e lamu allez voir la déclaration d'Alpha Condé selon mes analyses politiques comme yandi kon Alpha Condé wiudo woko kanko ni chef suprême de l'armée kanko la moto en cas si tawi enen en warama parce que mi do andi no ay se warama e wona capable to gol dumbuya dum no c'est sûr et certain e wawali to gol en simple civil na Alpha Condé na Mamadi Dumbuya waten itude hay si pullo warama en cas désordre hay si tawi dumbuya itama woko Alpha Condé artata ko dum o woni wadde min Alpha Condé wata to de la mola to c'est-à-dire andite hande la seule communauté qui était utilisé contre tous les régimes, c'est le peuple. Alpha Condé, c'est lui qui a fait un coup d'état contre Dadis Camara. Au top pour Dadis Camara, tout le monde dit Sékou Bakonate. Sékou Bakonate organise l'élection au Djonimo. Quand je vois les gens dire que ça pour manifestation, what is Alpha Condé, oui, Fernande, t'as go to Djaboudou. Mamadi Doumbouya, que problème intérieur entre Mako et Idi Amin. Honno wiete Namori honno Kasori Fofana et Damaro et Kanyum et Djane ko kambe mardu no problème. Doumbouya a décidé de prendre Alpha Condé. Un coup d'état réel. Non, pour garder le pouvoir, Mamadi Doumbouya a pris des stratégies. Parce qu'il y a la stratégie. Yimbe même ben Feondo Doumbouya no tibe. Be yawno be ndari intérêt mabbe on be ndarali intérêt yimbe mabbe be ala Ousmane Fata ko paix à son âme que son âme repose un peu ko neddo yiduno do leñol mum o wi yo Allah wallu en no seedirengi Doumbouya no mujiri muko baawon ko gonga woluno il avait raison nyande kala fini weti pour le futa mijiti ma yiltiti yay gentiti ala Ousmane Fatako o anday gonga menen ko Allah wadi men leader hande ce que nous devons combattre ko fi sauve gol leñol mi yo Allah danda mi dara de apullo wade kural yo ata wadde dum nyande kala mi wadi dum yo Allah ittu dole hore am je peux pas le faire nat woni bano adama kala pousu do fiyo goddo ware Allah mo da pour ton intérêt personnel ça va pas passer, ça ne passera pas. Parce que ta siku hido joji enen do fop ko Allah hotante na goddo ko Allah addiendo Allah buri en andude Allah andi ko mijiden enen e hore men andi démocratie ala la Guinée. Toi tu le sais, l'autre le sait, tout le monde le sait. Doumbouya, nous sommes pas étrangers à lui. Yimbe be andamo ben en hebir tang e wondie makko e der dubi tati e lebbi hide ngandi mo joni kala mo wiuda Doumbouya on tigino andi mo joni wiida ko be laamu ben yo be yabe jonni dira juude be ndara no be hebira force de résistance parce que be andi ko dum to ay tude Doumbouya na ko ben tando soulèvement populaire manifestation place publique dum itali Doumbouya
Dumbuya sinofala manifested de Paris à Angola. Madou de Angola Amérique. Donc Italie Mamadi Doumbouya kawoni donc parce que Mamadi Doumbouya on va prévenir stratégiquement comme stratégie Paul Kagame. Le moment qu'on va dire ayon toujours vous partez par des émissions ko bernde yaroton wana hakil wana mi gitare wana na ronkugol darugol ko no hadi mi dum do hadi mi sanza dum do hadi mi yarani mais ni ngodo ko esprit Paul Kagame o jogiti yeddu don si kudon ko petit problème moy dum no dimba Doumbouya minio no Doumbouya a ciblé c'est-à-dire crise du bourdi di hutbinade et transition di Afrique ko Doumbouya tout ciblé di Doumbouya d'ailleurs avait un problème ethnique donc un deux Doumbouya mo jogiti ko était compose crise économique c'est-à-dire trois Doumbouya no marno problème ko était con crise carburant ko nante taymu ko yimbe wona warede d'ailleurs comme wonno Doumbouya à sa place aujourd'hui c'est-à-dire toute ethnie c'est-à-dire ko était con ethnie il va tirer ça au sein du gouvernement au sein du gouvernement au waradun donc pavillon dum hande toutes les personnes qui se vancent ne va jamais prendre le pays. Oh ya na elenga di Doumbouya, ce n'est pas notre choix. Ce n'est pas notre volonté. Ce n'est pas ça dit na e fale men Doumbouya ri la amigo. An e min en habano ki Doumbouya do. Ko do wadi si minni so yido nyina Allah walla yen. Allah no Qur'ana no yewti fi dum. Qur'ana no yewti ka Fatiha. Al Fatiha Qur'ana no yewti fi dum. O wi mo wona ni bondo e moddo kadna do mo wona ni moddo be bentun kala kara ko mi yewti dum kak ko kongo lalla no kala firando ma Fatiha yewtete fi dum o aduna mo wuru den do sur cette terre alla no wodani bombe ben no wodani moddo be combat mengon mi sikude si mi faljani ari ko fiyo selu dale lam o do no objectif mengon ka min ko dum mi wonno pirande Canada on de pirande parce que reconnaissant parce que mi ala nay non toujours dans l'année 2025 min yande ko non de pirande 2024 min na est-ce que yide ngandi ko non de pirande wi de yi ko fiyo selu dale lam hande mo joddini ma do landike ma hakuni may Allah kono laminta selu dale lagi awa ta jabade dum parce que ala lawol hollungol selu dale nge Doumbouya no famondira ko gonga ko fenani sta yon piri dans une bon. Fi Alpha Condé, est-ce que c'est l'eau dans les lames qui fait? Mais non. Ça d'ailleurs vous devez comprendre. Mais on a qu'on non pirande. Parce que si tu as un pire fi démocratie, mimi tawaka. Mimi tawaka un pire fi démocratie. Pirane, fi yogonga nyi buka lady. Pirate, tu faut qu'on fait nande. Adu on dem pirande. Tano ko fi démocratie on dem pirande ara na adu on dem pirande de. Mimi pirande ta fait nande koy. Mi ko dum yala nyonge serti la widi. Parce que hande kadi ma yalten wowlen ko non den pirande ko do wadi ko do wadi réalité jidi bon stay ko fenande on don pirande ara ko inu gol do bon ma piren wartindire fiyo Doumbouya yu non mi hala ni no en dans l'année 2024 mi fotinde Doumbouya no yiwa wo ara ko pullo lamuto jonnon labani en hanki poy Doumbouya odo wana on da cutude lamu goy en tigi ngandi dum menen no be ngandi dum ato hanki yewtude no mi wolira non minyon le 31 décembre fuy fe eta rien imbe be nyindi no mi anda fuy ton ko boni anda fuy ko hombo ni anda fuy entre onon emi joni yewti selu dalen hanki ala mo jenta ki discours makko on discours do na discours wulbi no Doumbouya de discours mo 16 minutes en nani ko présidentiel dale yewti tonkon ko be woni wiwde haray be do warama be do nangama be do détruisama Doumbouya wolali gonga Doumbouya no wadi dum do Doumbouya waday présidentiel dale depuis be fuddi dabbude lamu ko yimbe tumbe woni felude kari no wadi dum do kari no wadi dum do démocratie laminta Afrique do hay Amerique na démocratie lamula donc hunde wonde clair mena men sofintina kay ko yimbe monoto parce que min pay ko sari ala goto mo mi nyamani depuis mi fuddi wadugol dun do mi nyamanali hay goto mi torota ko mi wala ko mi fala no kel kam fala e sai ko mi fala andi ko mbo mapi ko si gazi le kinge habibe opposant jo korbe ma lando ma ministre jo mena lando darte yesa mi mena podde ma yalta fus
parce que men joganaki ma menen ko énergie amen expérience amen golle amen woni men nyamminde wana goto min mi nyama na Paul ou Pierre min ko non do tum monoto mi ana sabu hunde wotere ko ete ko hakke no hulbini min ko non do ma poto mi sonjo ko do adi min non daro be lambe do mi monanta ko sabu na simi yewtali on ko mi andi kon hare mi fenani hore am mi ngala do Dakar do mi tawna jungo ko nyama be langodi alamu mi nyamani mais mi fena c'est-à-dire be fena taw be fena na hore mabbe si tawi o mo yoto non tola ba ko gorko e ti andade Mamadi Doumbouya no kapale Mohamed 5 to wana na fenande non te yalte theory hande kadi kala wawde den habbimu kala wawdo dartaje Doumbouya e wawa sutenude on tigi to woni ton na inugol kari ma kari dum tagoto mantu macca mun tongal no fawa Mamadi Doumbouya himo konaki kala andudo no hooli hore mu ko woni ko wolude ko gonga don tigi ari tawamu kala waddo wallahi si ko mbudi on tigi landi si kala yo goddo artu exemple jetta labe inna labe do foko mi lami ma jetta kindiya ma zere kore wiya do Mamadi Doumbouya la mak ansa wadi dum non fo tawtete odum to woni der to nay nugol do bede wadde dum ma bede bembe to la ba mo bindiri Dakar do fo bede ngandidiri bede ani sont capables de quoi ça dit o handi ko ono woni anda yimbe be o nganda yimbe be ngo nganda no jodora ndare be wonno be do fosi na be wonno pirude fi yugol Mamadi Doumbouya fewndo wali do andi ono no wadi confamali no waddo yimbe ko be woni afosirde wo ma ko be woni pirande wo ma ko be woni dogande wo ko hunde wotere dal na dum hande ko be woni pirande ko fi yo Doumbouya jonnu be postum fi dum tum be wonno pirande hande piran don fi ta endo post ko neddo goto wano foni ke mengo piranal fi yo ta endo post de foni ke menge wiuno ko CNT on fala Mamadi Doumbouya yi jonnata woni ko dansa kuruma o jonnata do buyno do o ay nde hitande 2025 on hutoto buy kadi on hutoto buy min yo be wonbe jokkude do poro parano do fu mi ko dum o yatara de certains événements je vous avais dit c'est-à-dire hollube gardibe Doumbouya ben min pay ko sare ko be mi wonno jollitude do mais be wi nangi Allah ngel sigi hubbi goddo wata barude dum sinara ko gite ma den sumuda réalité lendi ino sede ko na ko wolede buyande si Doumbouya no dibe wibe abome ngal finima do ino do wala no do dogide Sénégal do mi sukabe buyno ya weltano Moussa Ousmane Gawal no mimo kaw yaldu vous voyez la vérité vous dites que vous combattez pour une démocratie c'est quoi on fala ka Doumbouya kono si Doumbouya jetti joni on sokoto wi on ko gebal mongal ka leydi lagine non ko dum manjan sili be hebi mais enen tiki ko infenobe c'est ça notre problème c'est ça notre stratégie tant que des fenindirande manika be lamoto yore men o jindi tete jemma nyalorma bimbe kikide fi yo sanze ma wadu Ousmane Gawal not down noma mo département yaw ngino mais woni reconnaissance fema et puis da keldi no ida wakili no alla jonnima do hunde labande jabadum inda ifo inda no weltani mami be noddira be mi yamini mi yata parce que tagado sa teddini hore ma teddin kongol ma principe c'est ngol li tay wono exemple e Mamadi Doumbouya Mamadi Doumbouya hino do firfeyi menen be den fala tawede ka CNT ko men fala tawirede ton ko fi defandu golo ko do harasi darama ka parlement ko du wolte hande dare Sénégal do Ousmane Sonko no recadri et o wiete do Tahirou Sarr allez voir ça parce que gonga e fenande no sedi menen nder lerji mede way wurtude Doumbouya parce que Doumbouya ko faala ko nyentino mo kalamu don jonnon enen ko faala den ko yo selludale laamu si tawi selludale laamu taako hare ko non solution hande ko piji didi lamminta selludale idi pet na ko dudi tanke o rewale ngol lawolo laamu taako d'ailleurs on itta taw affaire o dina ko enton kondo mashallah insha fo ko fenande ka dina nawno ngaddika hay ka dina kan yuri ton no pirede nafiide rewde dum
burbe be ngunjade gurana lagina ko be burata fenude be wolta gonga pullo wareta ki do abe wola goddo tonya taki abe wadana dum bayana si ligi islamique ko noddi be jonni be mbudi be jabay si mamati dumbu ya invité be sokko be aray hakkune men jara yenni ndiro ay ko warata en konko du woni arde yeso son nanali ko woni ko yewtude do sellutale mimmi do pirana mu fiyo lamu kono ko si tawi non himo famude lawo lammina mo ngol hari ko sedi awo holordo men inni on ko fenande sedi awo lamminta tappa haron ka tay sedi awo lamminta ka na do yalti wiya ko France holora Ibrahima Traoré pay ko gore umme Ibrahima Traoré heccira en duubi joyi o cira en num kanko attita de France ko fenobe be fottuno risi ko don Ibrahima Traoré détractibe o wi awa onon o dirigeant africain ko jodi do ko fenande France lamminta yawgol jodo e gol hotel hoy ma jodo do wada e résidence hoy inna kanyun no habbi kari ko fenande wulenara lamu gun ko finkari ngin tinkanata e kural fetta pullo futa non ala den dole fewndo doni e ngala e wata hebude e ngala den dole joni non ko buri o mo dega be andino de fala la mo administration be ala jabude jondo de dole be ala jonde dole joni ka loi fondamentaux ma tawe dum ma wonon des jeunes engagés des jeunes dynamiques kadi pira non idamon pira non gonga c'est ça qui va faire un changement mi ala ni on dumbuya mi do andi fulbe kala ko dumbuya watta be landoto dumbuya landoto be e no andi mi do andi be hibe andi mi do andi be ko wole ten kon do dun no jenta lagine partout hande selu dalen ko mo labe ko burta kon wernu de lando fiyo nyebu ko labe aliuba ko mo labe est-ce que fi aliuba nangama o ilabe no pira wonno be mayande lamu fo ko yimbe goto fayda ko be pita gongore mas ko natata mo ko be tuwana no warede hande wi jamao yo be heji ka ciudi wobbe no fala essayer de ko du wadi simi yaltina no video do yaddube be yondar mo yalti do no wola fi lamu mano pira fenande dumbu ya wiyo ane 2025 ko kanko andie si dumbu ya wi kona kiri fo walo to sa wala ki be seke ayona mono hutidu yo testu si dumbu ya wi quartier fo wal to ko tere ben kullunku yo goddo yaltu filfita kural wada e becce maade no arno yaira uttere ndango o wari do be manifestaki na fisimbe manifestike si dumbu ya ni hande fo yo natu walo jon fo nata walo kadar no yawi si du wopi ottere ben kullunkum be wekkine ha jamandiya be darnire or nden kadi c'est clair ko du woni laamu ay no ngono ngara mi anda ko démocratie Allah won do noddude e ay qur'an no holli mo wonani modjo be bombe kadna do ono wion ko Allah holor do hare de habbi Allah mo holor do ngo Allah no walli en okke cellal okke en hakkil kono dole den hino manki donc mo inni ma dumbu ya lamaki kona kiri dum no fanka anda dum ko hala pese nani hala fenande so jetti wano seku konduno onno inu de dumbu ya lamaki lagine yo ari kona kiri o wola dum minge hore an o wi la yo miya kona kiri minni mi yata parce que mi dandi ko on tonko min non ko minni mi watta ko mi do way nodde biddo goddo wadu dum min do way wadde dum mi do andi mi yata fero kaaje mi do andi mi yata piya goddo mi do andi mi wona pre mayu goddo mi do andi mi wona pre e konko wona wadete don mi inda tayo biddo an wad mi na tayo si do wad mi na biddo goddo yaltu wad kan gonu yaltini mo ton tando be nyama no ka FNDC est ce que be halande on landa be ko jelu mbudi jelu be jonna ka FNDC terte fi asile king parce que on yon na on famille na problème di goto mardo tanke donc andon kon so njion o wulla na yibe be haja kay mo mi de balde do yimbe na de na mi video ji Madik sans frontières mi ala ni no ngay fula musujo si gerdam haron kama ko mani kajo jombata mo gagni ma tunga fero est-ce que be no haja e mum sa jetti Mamadi Konde Mamadi Dumbuya do foko inde wotere na sadir ono do habbe yimbe be habbaki e mum no yurmi
si mi yon hebata sigan si konko sama kala don habiti yimbe yida yon kele benta wolli on no falao ono do hak min yon on yalta ende fenande idon habiti kele yimbe pira na yo kedon sikkude yimbe no do fime na enen jokkidi be fala ka fime ko si den holli be lagine ko kafumen ya den famundire e hore dum be mari haajo men wadane be si be mari haajo men wadane be ko dum tu wonderto iya do yimbe no inna ye Madik Sans Frontières no natiri ni no yaltiri ni e ko woli konko gonga si manin ka jobi fere no sofinira pullo sofina e mayona kado sikole dum ko sama kala wad ono o yai gonga etton dum fenande be c'est-à-dire ko be watta ko be suuda on dunde e wada na dum pagayde kono ngabbiti ko manin ka wiya ko ma pullo futa de Mamadi Doumbouya o don ngo wi haaju makko ala e soso manin ka ma foresi ko kala darti do lamu makko ngun o suufina on tiga on antondira yalna o mi dabbi source ji labudi Doumbouya nawna fuy mustam ande mi humpitike dum fos wadam rien bawto kam mi wadi 2 video ji andin poros be makko nodla wi pay ko ngon do fos mustam o no selliri wa bankirdu ça c'est vous dit ça fami min ko yidudo lawo ko gonga kan wonta ay ngol giggongo yidudo mi do sago hande hala mi daroto ka assemblée mi défendre droit ji men hande mi do fala dum hala mi daroto minna dum do hana wadde ka leydi do c'est combat là qu'on doit mêler haray assalamu alaykum ngemo min combat ngo ngari ko fi o présidentiel dale lamu onon do kadi buyi ko e hore dum andudom mi kono koko mi woni no arde do o vague wondo arde do enen e hore men e wita présidentiel dale yawka déjà de ngandi sharia leydi din no habbibe woni si ko tonye woni si ko gonga no gasanu en wata wiude ko no wonirta no gasanu hara si présidentiel dale no lagine tonnu hara ko hewti do hewta tano ay be wo sabu défenseur gardien no dada ma gardien tungi attaquant tum balore wo lay ka fileji présidentiel dale ngande o discours mabbe mo bi hedi do ayay wonu be tun démission gol neddo si falama c'est-à-dire wallingol hunde di mesa terre saya hedike ko wombe wullitade ko wada quoi abbo mi walle ayara ko wonda windude do bemmala dum si bemmala do nene ma jombe tanoke don te mise au côté inta yennindir fami tay yennindir hakkudeji men e feddi don jande ina mi intérêt kayo to mi do dubi puyno yore am mi ala den golle ente ko golle ente no golle yimbe be ala programme go yennindiro wol go piji di sella wona haqiqa dum moja terti dum tagan do won direction sab do watta de cionciara yido mon ren ka moko ba adu golle ente sila ko mi yata kilim sino wada do wona moko ba ko dum be nata kala tête vide le corps souffre ta neddo wawno neddo janday taga no doit andude et moment donné tes responsable de tes paroles et tes actes c'est ça un homme doit pas c'est-à-dire ta aussi ku yimbe be ko gorebe mo ta siku jama no mari di tanji di maddo o wattu gol hore mon ente de ala ka jeya yimbe fusa bagi be tan job wattu de dum hore mo dare ande ko yata 2000 personnes no dara no gentie ta wattore mo onon on yida ka o yidi dira c'est pas bon taka ta wawni tagado si sai go yewti hollu yimbe be ngansi tay jama ko hakka be anka barkina ono mo yendindiri do hande goddo kali on hay telephone o yendindiri do hande goddo kali on auto o yendindiri do hande goddo kali on hay cionci c'est déplorable taga to wattore mu nagge anka nagge ko landan haadi o ko an jonnete an kala c'est-à-dire ka nagge kala ka landan wada ko an jonnete sokko c'est grave taga to wawni essayez de faire votre influence de personnalité tajabo wadde mo yibe lay fube pimo no ani ni mi vrai wallahi surtout comme yata be sukabe fulbe no gera yay do en toy koy bira chalu fude hunduko mum no yennam mi do mi ami jabota ko parce que min ko ani ni mi taw ko no pullo hisira nano me so finira pullo hande o litmo me woni melde do ko litmo andanda babirabe me ronko fimu depuis 1958 à nos jours menen ko dum me woni combattu deni tawto dum ko nde wonde réel non pullo futa e laamu
koma ɗoftoɗa hayɓa dole danna jon e wawde fellugol koma o bakito hande ayi danna no visa na ngayu ma hande ayi danna no visa na mawba koyo bakito anda mawba mba woni en bon place o tappa kono enen den sikkude ngi hala wimo wano ko mi yiyata ɗo woɓɓe no yelano ɗo giɗo fulɓe miskino Allah wo o maayi ono hani on feƴƴali ɗum hani on feƴƴal kono ɓe wi on yela ko jooɓa so yii ko siga Mamadi Doumbouya woni en laamade en ɓiɓɓe fulɓe wiɓe no jangi wiɓe no mari jawdi ɗum ko erreur noon erreur on ko enen en moƴƴa iɗen boni ko yimɓe halkaɓe en mari erreur ji hulɓiniɗi ɗe mari ɗum hande ko welata on fof ko nanugol pullo no wara hande sori ɓe nangiɗa fulɓe 10 onon ɗum no wela on iɗon suweti ɗum ɗo waɗi siɗon inde yimɓe ɓe yo yaltu nangue jango noon si ɓe nanga ndaare ko waɗɗen Aliouba tawi jettuka woɗɗi ndaare ko waɗuɗen Aliouba hakkude mum Allah ndaare ko waɗuɗen Aliouba en ɓiɓɓe sukaɓe tun harɗe ginna ko sonkojo men on noon harɗe ginna wano Aliouba ala hade ko ɗum wonde wiwde Aliouba no mari gonga Aliouba no mari dole hande mo sera himo sokkaka maison d'arrêt Conakry haɗali Madina no gollude haɗali foppu ça marche bien tout est bien parce que Doumbouya mi fenanali on Doumbouya no piiji dan Doumbouya no maîtrise menti en dorto ɗum ko golle makko wiyete kon kidnapping ɗum ko golle makko Doumbouya mo andi terrain on Conakry joni noon artengel ngol konngol men ngol tawata faale men on ko fiyo selludale laamu o discours mo président selludale en waɗi hanki mo 16 minutes on na discours hulɓinowo Doumbouya opposant jo min mi andintinna on ɗo haala Ousmane Sonko si ɓe noddinomo ka tribunal fi Tahirou fi hajja fi onno kono ɓeynata kun jiwum ko onno Sarr jiwunno ɗo hari hajja ko onna ko mi yejjiti ko Sarr do jiwum ko innete jiwum bandi wari no tampina ɗo Sonko onno de ko wiyete no mi anda ko onno Sarr kun jiwum si tawi ɓe noddino Sonko ka tribunal wano o leer ɗo Sonko haray no wiya haray miɗo salmina Sénégal fof ittiɗo ha Casamance ittiɗo ha diaspora naɓi ɗo ha naɓi to haray jango golle ala Sénégal haray en fof yiɗen ka tribunal Sénégal wallahi billahi fof teddinayi ina awa hande kadi ɓe wi président Ousmane Sonko wi hande kadi ɗo ɗum ala nani hande golle ala tayen ka yawɗa o woni ka kafeje woni kala ko waɗi ko ɗum wowlete oɗo inni Adja Sarr donc ɗum ɗon koko waɗi yeeso men koko waɗi yeeso men en jangi ɗum ɗon en andi ɗum ɗon en dari en tawi Ousmane Sonko holli en ko honno Afrique laamorte o holli en laawol ngol bano Adama duwa jokkude laamu darɗen tawden ɗum ɗon ko leeso jano kono lagine fof ko Doumbouya nanani hay si yiɗa opposant jo nodda yimɓe ɓe yaltata Doumbouya nodda jonna mbuuɗi wiya hande fof are habba ɗo mi ay report ɗo yi on yimɓe wiyay kulle hay si tawi ko mbuuɗi yoɓa hay si tawi ko mbuuɗi yoɓa Doumbouya ko yimɓe ɓe woni yaltinde nane hande ko Doumbouya waɗɗo e discours makko o wi wo kanko bon haray guinéɓe ɓe no wonani fiire fondation on ko yimɓe wona yiyede ka hay si tawi na gonga ko ɗum wona wowlede awa fino président selludale laamora ko enen ɓuri andude kono en jaɓata wolde gonga kan a wolay tun yimɓe ɓe sorto ti e vandi ti est rentré comme ça enen goɗɗo wata men sodude e nder pullo Fuuta wolayɓe ɓe pap lagine ko min Doumbouya atti noddude ya yiide makko y a des preuves connaisseur connaît de quoi je parle min atti yawde toon ay mi yiwi toon min ni on ko ɗum ɗo mi yiiri Doumbouya ɗum ɗo yimɓe ɓe yeddi inni ok yeeso itta e kumpa hande ko ɗon wonɗen so i lagine hande ko yata 3000 personnes no jokki en no jenti en o par ce que enen en suɓaki fenade ko suɓiɗen ko gonga en janfota ko konngol men ngol kono andingol présidentiel dalen o discours mo ɓe waɗi ɗo oɗo lamminali oɗo ittali Doumbouya few goɗɗo ñima selludale no mari stratégie ley hewti andade na mi wolanta ɗum na goɗɗo go ko enen tigi darata tawa
selludale ngala stratégie ko woni non mi fillito kadi parce que mi yewtuno mi yon si fe ye selludale min mi jokkata fi yo pullo futa ware yotta dum to muti dum ne ko undu kanko Allah ukimmiko na goddo dey min ko nena muyni mi loti mi ami fotini ganyo ala ko bokkani mi sa yande buyi wata wawde no mi wayni ko parce que be etade o yaydo yimbe no jetta profit jam wada ka fiyo yimbe darube be yabe windana yimbe be arnaka dum kadi ko yo accu parce que na ko hani on fami koko mi mari do min ko Allah okimilu na goddo go donc buyno etade wawde no ronko hande dare do buyno baki dumbu yago kona be woli gine jento tako be anda ko wolete be kelda e kongol min communication no tawa e ko wurni sellu dalen dans l'année 2024 ko dartini pijima kono si ari ha tawi kambe tigi be wonali pré affronto gol dumbu ya bene kono me wali milandike on parce que na yen dayni ndir kono sellu dale wadi acte fi nu gol hande rado to dumbu ya kono ngo wadi menen ko ben jokkutu meyna be no prépara ara ko fenande mi do way fenande o da mi ki kalajo photo woni mi gande do wayla ndarude fenande hakkunde mo Allah kam no mi fotata doni no mi wattodi di tonki doni est ce que mi do way hubbinde téléphone am mi wola fenande sika ko tola baye jerata do on prépare quelque chose contre dumbu ya mi do wawi dum mi do way wadde dim piji reddi kelji mi do way wadde ko modi sori en ebbata gergol ko wata dum tagado sewti no ko go ma wona responsable ma wona ne do tawo sa woli kongol ara kala gentido mi la mari oto mon frère mi hebi otari nene ma jombaka si mi hebi otari nene ma jombaka fendo mi hebi otari nene ma jombaka anda du ne tando nene ma mi fendo futti doginde otoje kulle hari nene ma arali ka bemma hari nene ma mi jaka e jombe isi mi do fala oto sappo ande mi hebe ino fandi chef d'état africain jodo mi konkanta mi ronka yidude mi fe dinoto nebi netti mi fe ndo oto dari hari mi heba ka taw mi heba to mi hebi oto min mi fewndo mi fuddi doginde oto hari nene ma jombaka watta yila sendi ndire sama kala e sobe ando gonga e fenan menen men fe dino oto menen ko laamu pouvoir jonnugol ordre menen ko dum men faala menen men fe dino otoje nebi yaltudum yaltu edum few menen fewndo minnuma fewndo me watti rulde otoje nata e paleji hari nene ma jombaka na fiida heba do hanki ara do ko da yambe na no turori horori yaltu edum andu adna no évolue nous sommes dans un développement mede wolde fi leji da wola fi oto non do yurmi ko do andir to hido yurmi mede wolande on fi état hido wolde fi otoje an ko fi oto an c'est-à-dire mede wolde fi république katawata 14 millions no jodi mede wolande ma fi dum anda wolna men do fi oto no hay wonde ko fi tunta wobbe nawnu mami tertoto no wadugol vidéo ji mais wonbe wowlude fi leydi fi république de Guinée katawata 14 millions no woda goddo jodo do yada fala oto e ndaro be lando dandi ko jelo mari oto ko onnu ko lagine oto hittie menen Sénégal do a jodo to do commando da oto angal falda ngal arana ma haka wonda do jawa yaha ngal nabe sayo be habbo ma menen na oto me fala hande se no wano pan ma ko feccata compari no fecca do Sénégal mini Sénégal do ittuno do yangodo do a jodo to do commando da otowal haysi ko Tesla ngal iwata to ngal arana ma haka ma don na mbudi ma dimbe nabe haka falda do be udita bafe den be na ma merci descendez avec gentillesse anganda dum ko lagine auto hittima padal menen pade den pade ayani hay pade kaka kartonji ayan kaka kartonji men fe na mi miskino siga dum nami miski min nami tampir do moye o ya wonde mi do yewta fi tampere mon wonde jalon do yurmi ko dum mi fala yon iwe dum
yimɓe ɓe fina yimɓe ɓe meeɗa yidde Times Square sina e photo e vidéo. C'est déplorable. Yalte et rêve. Yalte et rêve. Oto na hay fuy. Oto na fus. Ɗum ko janɗe. Min artiste joangon habi fata ko andi ko Range Rover on to Guinée Conakry. Est-ce que ɗo andi ɗum? Habi fata ko c'est le prix dans l'année 2021. Ko Range Rover on to Guinée Conakry. Ko ɗum o ƴentata o fumpira gayɗe ɗo ha mamu. Yay ndaru habi fata ko andi omo wonno ɗon jalde ɗon. Sadi, mi ƴetta nder duuɓi ɗiɗi mi ƴettimo taw o soodi Range Rover mo doginde. Demandez-lui, il va vous dire ça. Mais na e ligne goto. Na fiiɗen yaltude ɗo yewten yiindiren ka internet ɗo si konko e gore. Moi je vous dis ça. Je vous dis ça. Min na e gore. Min hande ko min e Mamadi Doumbouya e mardi groupe ko min e ɓe mardi yewtere. Onon ɗo ko yimɓe tawtuɓe lan parce que ɗo andi leadership pangon. Ɗo andi way pay kusare ko Mokoba. So ƴetti konngol huɗaɗo e barkinaɗo fof jentoto. Mi huɗaɗo dartike lan o beppa e katuba. O yaali jidirawo e bandi oyi. O yaali joni e bandi Guinée oyi no pira fiyanka TikTok ɗo. Mi yahi ɗo jidirawo ɗiɗo e ɓale e dane hino inna ɗo miɗo ñaami ɓe mbuuɗi. Woko ni eni. C'est-à-dire ɓe nawliɗo lan joni si ɓe yila ɓe falte wartade. Min on hewtanala. Moi, j'ai mes femmes. J'ai ma femme, moi. Pagayo mida, ngi yale yi birdi. Min fi ino do, mi hala no nyande go min ni aray. Rew ben pire fiyan. Wade gurupuji pire. No ngandalang. Ara do nganduno lang, on julay no ilawo lang. Mi rew be wade gurupuji. Iwe page fiyan pire. Min si fekki hayarabu pira e fiya nare pira porto pira woɓɓe fesa ko adna ni min haccaka e jiyalay mo yimɓe poɓoɓe oyo na warɓe vous n'êtes pas fort neɗɗo no doit wawde wa ataya mawɗo wondara ko war bayara comprend faut être dosé la vie là faut savoir qui tu es voilà menen si meɗe wolde compte fi pays si meɗe wolde fi pays taw haalan men fi oto hoy oto poti comme sinwa moƴƴinta oto ko lagine goɗɗo hokkete oto welto minen hay min hokka $1 million miɗen andi ɗum no fandi hay $2 million ɗum no fandi yeeso amen ɗum no fandi minen ɓe feƴƴino niveau terte ɗum inana ɓe walo minen naɓe sukaɓe waloɓe saseri ma waloɓe ko andanda hoorema e ventilateur minen ɓe feƴƴino ɗum minen naɓe sukamo pantalon goto paɗal gotal on a dépassé ça. Comprenez que la vie est simple. Mais la vie est pour les gens qui sont courageux. La vie n'est pas pour les faibles. Hein? La Guinée, c'est pas pour n'importe qui. Alors, madame Kanka, la paix intertebe. Mignon ko la Guinée tout l'utrini. No yurmi be. Et puis mi do fala yon finu. Do fala don finu. Fala yon finu moƴƴa non. Fala e wona ligne parce que mi da ko sonji don kon. Hidon tampi don letti. Guinée no feed. Ko wasi koto mi fala. Si koto mi fala si mi noddi do Mamadi Doumbouya auto sappo are. Feƴƴino e ɗum. Na auto woni important. Hande minen ko men porteur de voix ɓe jenti ɗon yewtay ɓe on ko fewndi e ndi leydi la Guinée. Hande so tawi miɗen wolde fi 14 millions. Ta ƴettu sama kala waɗa e nder ɗum. Hande tan jaɓowongol yimɓe jarnoriɓe. Tan jaɓowongol yimɓe sama kalaɓe. Yalana on ɗo. Hande IFDG hande ɓe waɗali e honno meeting télé en Amérique ma France ma Belgique ɓe invite blogueur joɗo Ousmane Sonko ƴetta ɗo blogueur ɓe naɓa ɓe États-Unis ɓe tawe ton e meeting ji on ya même haala non ɗo Mamadi Doumbouya ɓe kupani ɗo le blogueur jo sénégalais jo blogueur ɓe jelo Mamadi Doumbouya e Ammara Camara kupani ɗo billet avion ji yay la Guinée fuɗɗori ko mokko soka ko makka so mi anda ana plein awa o aduna minen koko mi woni wadde ɗo c'est un combat patriote tant que vous négligez ko ɗum waɗi hanki ɗe a balɗe ɗo y avait deux personnes qui sont passées ici hino yewta fino Donald Trump lamori moi je comprends mais d'ailleurs min hande mi contali e politicien jo
mi kontu e komba tawde mi ngol leñol sonjike alla addi mi wi anka yewtowo fi ɗum e ɗum e ɗum e ɗum ɗum nder ton ha hande o yiɗo yefdege no ƴetti ɗo influenceur jo maɓɓe ma communicant jo maɓɓe naɓi mo dalle pays occidentaux fi yo tawe meeting so meɗi yidene langoɗo fuɗɗori Amérique ma ɗum les influenceurs comptent beaucoup partout dans le monde Mamadi Doumbouya ko influenceur ɓe jelo ƴetti ɗo ɓe jeyaka e lagine fi ko wallitomo fi propagande simandu mais marsata par ce que na guinéen ɓe heɗiti menen hande si mi wi simandu min jonni a plus b jama o ganda ko woni simandu heña ko minen woni capable waɗugol ɗin piiji ɗum na goɗɗo waɗi ɗum fewndu ɗo ko Allah jonni nden hoodere paykum sare hari buyno ɗo essaye waɗugol vidéo ji Facebook ɓe dogino TikTok to ko ton ɓe watta sama kala affaire walido affaire piiji sama kalaji minen si min tappi live hay ko TikTok si min jooɗi ke haray wonɓe ton ɓe fof dannina yara jento konguɗi amen no tabiti minen konngol amen yanata e leydi clair goɗɗo a jakkay ɗum min ko beppidaɗa o si pay ko sare naati a deeƴay hara no wayi kadi noon ɓuuɓira kadi wa siliputotiru ñalana on ɗum hannde min na français mi wolta e min ko pular mbiya woɓɓe no komata ka pasan ɗo woɓɓe nanata pular wo haray ɓe faala mi wolu français min mi sali min ko pular mi wolta mi wola e pular kala wolowo français lagine si vidéo ji amin ɗin kupama darama tawa ena goto ndaari min dayere miɗo weltani Allah ko tagi mi pullo mi weltano Allah tata koye fi leñol pullo mi daroto yeso Doumbouya mi wola ko mi faala e ko mi pullo ara min na mi pullo soketeɗo ɗum yo laaɓan kefeero Allah tarte ɗum yaalaji mon ɗi sella e koto bobo meɗen salmine enfin andite hande gonga kam fewndike wowlede Mamadi Doumbouya ko masalaha woni ko yarante petit simi heɓayno ni soditowo lan anda e bandi guineje ɗen kone hakkiri fewndu ɗo ni no yeyde kono ala client ayide soditede kadi ɗum ko maloregoy yalana on onon ɗo fof goɗɗo sodata o ka hande ɗini hay bandi guineje ɗen kone hakkiri no falamo yeeya kono ala heɓude client on sikkuɗo ko wonde o Doumbouya sotta kasarde satti ɗo onon ɗo sikkuɗo yimɓe ɓen ko marchandise ne cumi walle ayam bemmano là-bas je vais t'enlever ici nini ni bandi guineje ɗen kipe yala heɓude soditoɓe nini Conakry buyno faala ko yeeya kono heɓata ko sodita ɗum yimɓe komoɓe no ɗo buyma en fowtinen ɓe ɗo gandi si wirama ara jama on hakkille ɗen ala no woni ɗo mi wi bandi guineje bossiɗo yeytade Conakry ni sayi ɓe no fali sakuoyi oto gara e tum ɓe gara rewasi ko labangal rewasi ko kanugal joni ɗum ala marsude gertoɗɗen kippe fo wari no tindiri ɗe ɗum ari ko tan ko Alpha Condé laami fewdo ɗo ni mawɗo mo kala no hoppude futti par ce que ɓimmi haalna on gonga kam ni heɓugola e kele sorijo ko probléme malgré hay si ɓe lottako probléme hulɓiniɗo e leydi patrie générale donc ressaisissez-vous soyez dans les normes bon revenons à nos sujets très importants pour notre pays weltani taw hawruɓe o vidéo senditimo maximum débloquimo parce que hande mi ala e ligne mo koye ligne gonga mi woni mono faala fettay ko ɗum ɓe wi watta mo contact ko juuli mayali ko Allah andi moƴƴo Allah andi bonɗo yala ni o hayɓe Ousmane Gawal nomi no weltanade ɗo hoore mum waɗe groupe uji ka maɓɓe yahe wowle fenade teguidire ɗum faw meɗen gandi kono min fankutu min haalal tun kono no darindirede mahen bon retenez-vous que wiwɗen toɓɓe ɗiɗi lamminayɗe président selludalen nde no gerdede ɓe ande mo joɗɗinima ɗo landike makko on no selludalen ittirta Doumbouya ayni ko Allah haray a falama nettoyede sabuna ni fenanalima no faala kaso no darto Doumbouya Conakry wiya tun Doumbouya wela landa boni ɓe récupérima ɓen no mari pick-up uje ɗe ƴawa e territoire de tippora ni mamba ni wonwan
ɗum ino soda dari ɗum soda naka si naafimo halan noon no ɓe elti sukaɓe ɓe wi ɓen blende andi siɗa faala yo macca waru ko ya mantumo si bano adama moƴƴinama o wiyama ko blende ando on ɗon ara hakkillala ala ko ɓuri wonde laifujo wantere naɗo jonna finkari fi miññirawo mo min mbiɗo mandi si sénégal ɗo ñande go policier jo falano feragol grenadere ñamaku ɓe wi ko paygoy tu wonto ngo jogiti grenadere nden hande fetti ka jungo makko o tawi watande ferade vidéo no woda son tappi o yiyay payle Konakiri bandije no elta hino manta dartu haynde ɓe ya anda hakkillala ɓen hino wiye wo ko blende hiɓe jiñi ɓuuri ay pick-up-uje ɗen sayno ɓe ƴawrta toon no a tawa no yurmi wallahi si pattiɗi nangima Konakiri a yurma e hoorema sabuna ko hay pantalon ma ɓe falte sekude ɓe itta kepiji ɗin ɓe sotta montorji ɗin kala ko ɓe yiruma ɓe jaɓa ko si ɓe tawiɗa dundi gite so hewto ka commande mama ɓe anda nano turori orori awa ko wiyete bewre nafaali hande buyno lando on to Usmani ñeeloy ka bewre ala ko nafi ko yotton ɗo waɗa ɗo fof ko ha gonga nangue buy heƴay ko gonga kallutata hakkude yimɓe ɓen miɗo weltaniyo bon revenons à nos moutons présidentiel ludale en daari en tawi no ɓe laamora lagine ko ñande fini weeti o sattay woni ñande kala fini weeti sattay woni ɓurtay sattude satta ha ɓura sattude satta ko sattali ɓuri ko satti kon ko feƴƴi kon koko woni kon arde ɓuri e sattude no waynama ka henanama wallay ne fino selludal en laamora ñande fini weeti o sattay woni joni noon Dumbuya e nder duuɓi tati o daari o tawi ja IFDC ko haala to joni o wi 2025 kanko Dumbuya organise élection o tawe on élection o laamo on élection o gagne élection ji ɗin kadi hay noon si tawi o votanaka kanko Dumbuya o ƴetta e laamu ko tanke himo ɗon goɗɗo heɓali dole no ittiramo o yiwata fiyon ɗum yala noon hande présidentiel ludal en kamɓe tigi yewtere maɓɓe nden ka kumpital mi daari mi tawi ko gonga no yurmi selludal en ko ɓiɗɗo gorko wakkiliɗo marɗo pawa teddinɗamo a teddinamo ko neɗɗo tedduɗo yiɗɗo ko wiyete ko laaɓal e portal kon ɗum lamminta Afrique ɗo ko minen ɗi dinda giteji minen ɓe yawoɓe naataɗa yaltaɗa ko minen laamu ɓattoto menen go dunda gite hande menen men ceka menen ɓeɗe wi ga yo bollonda on taƴo men menen si laamu waali keɗa goɗɗo waali keɗa ko laamu men woni cifade men yaha oy ko Ousmane Gawal ayo sokka beɗa kanko haccu makko ala e reconnaissance kanko ko yalti o hoccay Ousmane Gawal laamu waaliɗa babe makko waaliɗa oy ko laamu ɓuranimo ko ɗum tu laamoto lagine ko non tu yarda lagine kala wiɗoma allahumma salli ala sena on noon no woɗɗodiri e laamu ɗum ala to lagine déjà on andi ɓe waray lagine d'ailleurs si tawina criminel jo yatta joni noon présidentiel dale d'ailleurs hay goɗɗo mayɗo ɓe fesa e fatunde makko lewru hitande duuɓi tati kamɓe ko ɗum kaari warano piɗum no yurmi présidentiel dale depuis fuɗɗi ɗaɓɓude laamu anda ko jelo wara ñande yewtude wo kamɓe ɓe wolante ko yurmi laamu yiɗa ɗum pouvoir ko ɗum ɓe innata sagaral duniya laamu ngun donc allah no yiɗi en ha kono wara ye ko allah ɓuuri en yiɗude allah tagi bano adama mantorimo e hoore ko taga kon e tagu aduna ngu sa landike janguɓe ɓen a wiɓe kon ɗum allah ɓuuri yiɗude o wiyay ko tagu makko ngun bano adama kono hay bano adama warete fami hande selludalen ko 3e âge woni sa yehi a ndaari o vidéo selludal mo ɓe sakkiti wadde ɗo hay ndaruɗa dande maɓɓe nden ndaruɗa ɓe a taway ko moko ba wakkiliɗo kono président selludalen hande wata en pirande président selludalen hande wata dartade ɗe pick-up-uje ɗe yiɗen ɗo président selludalen wata dartade ɗe mambaje ka tagaɗo ko welata ma o ma ko mettata ma o yewti e sayji go yurminmo hanke en arno ɗo yurminɗen Dumbuya ha iɗon et puis ono sonji et puis ono tampi et puis ono letti ndaɗo en tawde ndun ɗon ko noon yata wonirde hande o yahi o pentiri ke ha moƴƴi wari holli ɗum fof ko fenande ka ɗon kono yarta jama on andu hande ka fewndi ɗo
ko enen be sukabe moins de 30 ans moins de 50 ans ko enen do fewnditi président Cellou Dalein hande duuɓi maɓɓe ɗin towi ɓe yanganike en ɓe lettike ɓe geri hande dumbuya ko sibiɗon manta ɗo tola ba ndara on tummi jala dumbuya tola ba hombo ecci yo tola ba yaltinani on essere de naissance makko on tawa mo hecci dumbuya min non hande sukaɓe fulɓe ɓen résistance on duwama wonde ka terrain ɗum na haala non hande modi sori bari ko kikalajo ronkuɗo kala heɓuɗo 60 ans 70 ans on tigi wata wadde gere ko enen hande ɓe sukaɓe hela huɓa mari conscience ko enen duwa immade kono no yurmi suka wano ma inna ko Cellou Dalein waɗantama gere anga yurmetake eppika kevero eppika neɗɗo mala espoir anda way comparde Cellou Dalein e Donald Trump Donald Trump ko kikalajo jambarjo on ko gentleman sa yi Donald Trump to anda yo ngala e paga e mawɗo ngama yu kote ukkay faya donc Cellou Dalein hande ka o fewndi ɗo premier acte on taw tagine en jobbo Cellou Dalein no yay darti gaz lacrymogène wata wonde Cellou Dalein tenata gaz lacrymogène si gaz lacrymogène fettinama ɗo Cellou Dalein tenata ɗum mukkura muna parce que tagaɗo a ƴetta taw Cellou Dalein bemma mi tertotako ko ɗum jokkuɗo nafiɗi yagal mi tertota 2025 ɗo e sekodiral minni on 2025 ɗo ko hitande yeddodiral kede ɗo ɗe penale feƴƴude lanni kala créewo parti politique ma mouvement men bonnay en sofi dama nene pien gengi dama ɗo sikkude komi wolani on konko fenade si feƴƴi Cellou Dalein min bulanta hay goto faala ɗo yo poursuiva faala ɗo yo noddanmi nottoma minen gorejo dumbu yarata ɗo harna min aduna no ɗum lanni peut-être on non kirɗi gorejo dumbuya daro e haala ɓe si gorejo ma piima ñamata ka nene ma minen ko ɗum min andi si gorejo ma bebinima ñamata ka nene ma ay goreɓe dumbuya ɓen koyo daro ɓawo téléphone ji wola dumbuya ko heɓayno duuɓi maɓɓe aɗo tappi arme français warti yo ko ɗum woni gorko c'est ça l'homme siɗo yiɗi tola ba wiye yo iwuka ɓawo téléphone wara waɗa frappe Conakry on suma ɗo halanemo enen yi tola ba no wacca ɗo dumbuya wimo ko mari sara ka e yiɗum ka yiyade minuma si tawi a woni gorko a jekkini hayayɓe ma ɓe waccete hayayɓe ma ɓe waccete ɗum c'est clair bon revenons no mouton hande ndari en tawi ko force de frappe résistance itata dumbuya ene non en ala ɗum Fouta en ala ɗum ka Sare président Cellou Dalein ñande fini weeti wo sattay woni fino ɓe laamora duuɓi ɗin towi ɗum ko en tooñe ko ɓe tooña kon ko fika ɓe laamu e leydi Lagine ndin innugol ɓe wujji 5 millions air Guinée ɗum ɗo fof no andi ko fenande kono ay kamɓe tigi Allah o kaali ɓe beelol nden suusere reedu ɗo yaggol dumbuya wulenara a fenay ñande mi soka ɗo leydi huɓɓa hayso ndi huɓɓata ka ɗum fof yii tenno na ko gasta Amara Camara intérêt hankire ko kanko e tijjano président Cellou Dalein waddi formation o wi wosi monsieur Zallo arti ka leydi ɗo mais yaha e devant baro mais yewta mono yeddi ɗum yo ndaaru kasori fofana andi ko ɓuri welde siɗa wawi goɗɗo ko ya soƴumo ha beppinamo ha wanda no kaari no wawimmi no ɗum no foti ko ɗum ɓe innata huwodiral no weli huwodiral famine huwodiral no foti hara goɗɗo sino wawuma o wugete hunduko ganda c'est ton frère ko ɗum waɗi feƴƴude Lagine ayenen ɗe wawa sono ɓe hendi o ɓe bijayda ɓe weccinayi ga kadi en monotako donc en tant qu'insansal ɗum aray voilà goro sikki haala no lammina ba Mamadou ko haala woli ha o maayi o laamaki haala e kuugal wona gotum ça je vous préviens ça koko wolete e koko watta
na gotunde soso be wi e soso wo wawdo wolata wawdo wade si dawawi adarta ko wola wawdo waday tum jama o yiya le 5 septembre dumbu yarano do woli e Facebook ma woli e radio ma woli e télé accamino dakumpay kundo wola nammi dum e soso no wolirte mi si wawdo wada e soso dum ko onno inirte wo wawdo on wowlata o waday tum dum na hala wi hala lay dum j'ai oublié le mot en susula wawdo waday ko non hala kan wolirte e soso sai karino e pullo futa wi wo sondu dudu ndum e buruwi ndun do ngala tew ko dum benata tamba dufa wono wawi tawolu sadi lagine hewti andade wawdo e mo wawata dum na hala wi no si do ngoli tola ba ale dirwa ko metre Amadou Bella watti mi dum metre Amadou Bella ya yomo yo wara wata ka dumbuya mi lo andi ko mi andi ko moi je connais de quoi je parle dumbuya le 5 septembre ari ala duda donc tertengila ala wi mon andi ko woni mi falaka naye nadu leñol mengol e problème fi tunno wiya yo labbe manifesto ay ali ubano soka suka be labbe ben tay prépara fuy donc andi ko mamba jejel be nabi 15 mamba be nabi labbe be nabi pick up je be renforcer ko won ton ko tay fuy prépara ka labbe ko do woni andi ko woni mi falaka naye nadu intérêt personnel e ore fenande nambe wombe ben ka leñol men tawbe concerne ka duno moya c'est ça le problème hande si tay en prépara hay fuy wata en nadu yimbe ben e problème inu go jama o yaltore jama wona après be yabe programme piji buy nambaraji wano labe do ame ni labe yaltema parce que menen kala ko men woli lamu ngunno holi kambe be anticiper kambe be anticiper e ya ila be wadi to mamba jala ko be darnali ko ina ma waro hulbine dumbu ya lay hulbinde de dumbu ya wara yen woni wonde mi nana yimbe be no wala halaji mi tawon hulbini wallahi anda wa innude dumbu ya hulbina yimbe be woni la ilaha illallah muhammadur rasulullah dumbu ya lay hulbinde de dumbu ya wi kala yaltudo wadi pagay be traka mo wiya be intimida yo woni taw hulu finkari hubbi wata hulu mambano dari wata hulu e fala warde mais non mais ça c'est impossible terte dum de jama on fami mino ko minta yimbe ben ko watango la bon andi no wowiri non ala ko ma jonne jama on kongol ko non partager vidéo au maximum possible fi o waw anticiper parce que do ngandi hande so yi kongol mon no gente ka 100,000 personnes yawtata gento dum kadi ko buy sa okama don kongol ko ya welto ayami do jonna do wobbe kongol ka 100,000 personnes 200,000 personnes 150,000 personnes gento tobe be kupa be natala hay merci hala non kambe tunge hore mabbe goto gento tako hay ka téléphone mum mabbe on fami o mingine onde yallondiri mingine ko onani mingine to hay bolonda o mi do yafini e mabbe be andala mi andabe minta goto habbolan gine wona nenton yo alla junno balde moƴƴina battane menen lagine en tant que fi simandu no wowle en tant que fi goudron mo waɗaka no wowle menen ta habbo men to min yata min on dey faala do wono yo yahu min mi yata hande mi yata jang hay mi yayi gine ko non loroto parce que min si mi yayi gine laamu ngun teddinayla parce que be andi importance akmo be jawnala e pick up puje wulbinide mawdo hara mo yi be nabammi anda tiki teddudo na tellendi min teppere anka ere peur Sekou Touré mawdo sai pick up puje wabbe kama fuleno ara petjara kena ko be jettata mi ko be towna do mi memata lendi mi anda no honto men daroroyta si tay ko ka pale Mohamed Seck e si tay ko pale maison areo mi ko dum hatta mi ya Guinée parce que teddu ngal dudu c'est-à-dire si groupe bala samurai nangima be wadante teddu ngal Afrique lutta fillade mi da si ga teddinirede non mi do yidi dum mawdo
on langandi do yidi mi ha ko don si don invita mi Guinée kono teddungal ngal gendarme Guinée jogi ngal e force spéciale he e otoje mun jane e wawde townugol goddo entre leydi kam mi yiɗa ngal teddungal ben do mawdo e acce men ga ono wonbe tombe hibe teddini on hibe respecti on hibe wadani on o loi wiyetedo droit fondamentaux n'est-ce pas wonane en ton mi yiɗa sigangal teddungal laamu ngu sa hewti ton wallahi ɓe teddinte netti ɓe wallinama e hôtel ji labaɗi peti ka sonsoli memete ha nafigi sintira min ko hoore am weli mina ono wallahi on inviti lalla Guinée ha mi wi on mi yata joni noon ay on faala mi wola on atta mi yaha wallahi hande si afisi waɗama ɗo pay ko sare memi yo aéroport wiyeteɗo aéroport besiyama Sékou Touré ko ton gimmi ko wallingol passeport on ka hoore bureau frontière mawɗo ayiya sooriji ɓaleji sooriji daneji sooriji ɗi melot mawɗo ɗum hara yimɓe kay no woncite hara yimɓe no woncite ni mo kala pottine pay kunkun ƴette dow sekke ɗon ha e otowal goo naade ɗiɗo wonaɗa mawɗo ɓe natti revenu dans ton pays ko an noon andi on suma konto daroyte donc yejjite ɗum ko ɗum waɗi simi yiɗa yaade toon par ce que simi yahi toon ɓe teddinay lan ha ɓe respectanmi ha déjà ɗon simi naɓama ɗon no gasa ko nden ñande wayro toon humpitade hoore ngal teddungal ngal ɓe teddinimi ɗon ko ɗum tun hattami yaha sina ɗum CNRD wallahi jemma e ñalorma hiɓe faalami yaw e leydi ni ɓe yolli fiyo mi naato e leydi ha kono ay tun hiɓe teddinimmi ɓe respectimi ha yala yaade miiɗa ngo ƴettidiɗo miiɗa o golle ɓe ɓe no mari teddungal ko ɓurti ko ngal teddungal Sidia Touré huli ko ngal teddungal selludale huli kala no huli ngal teddungal ɗon teddungal ngal memetake leydi o yaldini ni hiɓe teddini Aliou Ba ha hiɓe respecti mo ha hiɓe gardi mo Aliou Ba ni sa yimo mawɗo a ɓattota ko hakkenna ko CNRD teddini mo hiɓe waɗi gardi yeeso gardi ɓawo gardi ka nder oto fof hiɓe teddini ha na ya memmino ha hewta ka colotirum ɓe meƴƴa nder toon ɓe waɗa bogoro ɓe yaha han fowto seeɗa tu vas te reposer donc haɗay ko ɗum woni nder to jamanu duwa faamude hande si on ƴetti exemple teddungal ngal ɓe teddini o wiyeteɗo Mandiang Sidibé siɗo yeddi mi holla on vidéo goto Mandiang Sidibé hande tiya on noon no teddina ka office Guinée de publicité si Mandiang Sidibé no anduno memata no few hiɓe teddinini Mandiang Sidibé teddinande goɗɗo wata wolde fi ɗum ɓottere ɓen kullum kum Mandiang Sidibé hayɓe fokkintinnimo andi dépôt no toon retere no toon fewɗo Conakry groupe amen gommenen ko dépôt tum retere ala few si ɓe waɗima dépôt mawɗo ara hewti dépôt ɗum nanata dépôt colis dépôt ko ñande fuɗɗa waɗede retere wo me yaha menen ko si retere no woodi me yaha kono leydi ko dépôt tum dépôt ka gendarmerie dépôt ka commandement dépôt maison centrale mi yahata mi yiɗa waɗede dépôt min ko retere mi yiɗi retere ay non ono monnaie mon on ko fiyo mi waɗe dépôt miɗo andi ko ɗum woni monnaie mon min noon yahede déposé ka maison centrale ɗe yahede dépôt ka palais Mohamed V min ɗi kupiyana ko bandi bento min force spéciale formiraka ka piyammi a yaali juuɗe juuɗe bobo tu vois pas ça no yayi Dawda min Allah no yiɗimmi yaltinimmi e ndi leydi Allah no yiɗimmi pottinimmi Guinée innami yawa o dépôt retere min non jamais dans la vie jamais pili jamais donc hande sa typique ɗon Conakry ɗon mawɗo menen ɓe waɗanay men siren tere ɓen kollon kon anta sont très important hande si mi memi aéroport Conakry peti a nanay siren o wiu aya ambulance wa tere ɓen kollon kon a nana direct arrivé haute commandement minen ko ɓe mari koɓe lando men vidéo ji amen lannata tu waɗi nde ñande si mi wiyo Aliou Ba wiu tun laamu ngu yo woli gonga ɓe yon ɗon ko condanaɗo pay ko sare kan
ala ko ñaawe misi mene yensi men dari ke ko yigo tunnu son coupable point bar ala c'est-à-dire avocat ta ƴette lawyer ta ƴette ala ko défendre ɗo rien koyo ɓe meme tu yati e coupable ya petit photo ɗa ɗon ha ka weli ɓe o ɓe na joni comme tu es coupable sort là-bas joni andi onon ko yimɓe halkaɓe ɓe yaha ɗon ɓe jaɓa kaydiji ɗi fat ɓe jaɓa kala kaydiri ndi jogiɗa ɓe ya Conakry ɗo joni a yalta e wola fi dumbuya e arale ya la choix accelan ko mi woni ɗo yo son forcilan ɗo ami yey Conakry son puusilan ɗo ami yey ton si ɓe ñoƴƴoyilan ka dande ɓenne mi wolu fi simandu mi wolay ko mi ande ko mi anda petit par ce que si finkari ndi wowli a wolay ko anda ko anda min non ɗo kami ñamanaɗo goɗɗo ñamanaɗan mi tawa ka e dépôt ni retere tawi ɗon e jammon tertelan ɗo teddugal ngal CNRD falami teddinde ngal mi yiɗa few yiɗa de tawi non onon jammon on haaɓi on ɓe falno arde ɗo ɓe yuranmi teddugal en gari ɗo ha minni ɓe teddugal ko ɓe falami waɗande ko Sénégal ɗo yo ɓe nattor nde ñande mi nani gardiji ɗi no halda fotta o ɓe ƴawnan ka guette privé ari ko ɗum ɓe woni haldude non c'est bon ono wonɓe toon ɓe yo Allah junno on balɗe moƴƴina battani hein danda o nawna waalo danda o soñdia danda o muusu ñiiƴe danda on piyeede piggal soori force spécial donc meɗen ga minen min yata makka min yata nokku acce men ɗo son jaɓani inno yo mi yaw min de sina hara ɓe natta miɗo ɗo taw miɗo ɗo de mi ala yaade no woodi wolayɓe fi dumbuya ɓe haaju maɓɓe alayɓe andi kadi haya wowlu laamu jento c'est très important no woodi yimɓe ko ɓe ɓooyi wolde fi laamu ha jaga fi maɓɓe wallahi billahi wallahi tallahi parce qu'ils sont pas visibles ils n'ont pas de talent yimɓe no inna ɗo wo dumbuya no wowli 58 minutes imi wolay ɗo leere ɗiɗi terte ɗum wo discours dumbuya on no yayi ɗo 18 minutes enen e wolay ɗo leere ɗiɗi leere tati haɗa jama on no jenti min siko mi wonno dumbuya yontere kala mi wolay leere nayyi mi haja kay ɗum dumbuya waɗa hitande o wowlali tuma wowli o kadi wiyon himo wowli toro so wowlali kadi wiyon o ala wowlude non mais on est grave wallahi billahi tallahi on est grave on est grave quand même on est très grave joni innama dumbuya yo wowlu woni lewru lebbi tati o wowlani o wowli kadi yimɓe ɓe naddanami ɗo no ye dumbuya wola 50 minutes o wolay ko miiji ko fof kanko andi si waɗa e si watta comprenez oɗo wo uye bantama so mi anda fi ɓe yimɓe goɗɗo wi bantama so no ƴetti kaydi réfugié fuɗɗori setto seytade yennidiro ɗum ɗo gandira ɗum terte ɗum o yennidiro mom alni on garandisez vous tan jaɓu wadde hoore mo yimɓe komoɓe watte hoore mo yimɓe civilisiɓe yimɓe tawɓe no mari respect so tawi non onon hani ko groupe o yennidiri 2020 on laamaki o yennidiri 2021 on laamaki o yennidiri 2023 on laamaki o yennidiri 2024 on laamaki joni noon kadi hiɗo yennidirde 2025 tawaka hunta goto waɗan en bateau mum kala jokkuɗo ɗum yo yaw jokka on groupe menen na ɗum fewndi ɗo bon revenez à nos sujets très important et à partir de 1 heure de temps 40 minutes en jonna yimɓe ɓen ɗo 20 minutes kaɓe yewtata fi ko ɓe humpiti ko e o discours Mamadi Doumbouya ko ati kon ɗen weltani peuple ɗe weltani les sérabonnais je vous souhaite heureuse année ono wonɓe darde lamɓe malgré yimɓe buyno souhaite lan ɗum kono mi yiɗa yimɓe ɓen ta souhaitan heureuse année yimɓe bonɓe non yimɓe ɓen ko egiri sago woɓɓe ara mi mayino sago woɓɓe hara je suis mort kono ɓe wi wana sago dowru si ñaari no siwta on est encore vivant plein santé et succès bon en vous informant je vous donne love beaucoup o andi o adna ko dole nafi o ko mbabba ay ko ɗo rondete dolle min noon komi mari komi wiya on mono moni
ma himo mono kani tinni kara nyande o nyande ay boddiru soto hayangi da sanzi nyande fini weti ono kere na yimbe be mayde mimi wadanta goto kere mun non mo kala wada hore mun kere kala tawdo no mi wayni welata mo yonti gindaru no wa kala do sikko men nyande o men jotto do e wolgol ko watta dullan ni menen hande kadi do ko yewtugol ko yi kon e ko andi kon wala ta fenande fiyo goddo welto mono faala welto mono faala mono donc mi on ala nyammi do ala yarnude ko woni jesida mon koe famile mo kala yo wonu kadua wonde don mo yi wonata ka wonata don yontigi yawla gine beregila min nami woni dumbuya nami wadi kudeta fer do ni tam mi ala dole si mebi kadi fere dole no mi lamota donc mi ala ngi hala imon donc mi yawi do Aliou Ba jama no lando en fi makko kono haka me humpiti do domo ka maison centrale ni mo donc bi humpiti ka kadi Aliou Ba o be soka emo be condamné mo ni zizo no darana ko yo condamno Aliou Ba nyande be ada dossier renvoyé donc do ngandi dun don Aliou Ba do Guinéen be décevimo c'est une honte en hersini Aliou Ba Aliou Ba non no gasa kanko are mo mari conscience so yalti do o andai ko gera ay andi ayni da pirande jama ala pirande fima andara nay horema gasa Aliou Ba accitama do o ndara ko yewta o kereya min ko minnata do Aliou Ba yo geru gewerte den fo de dumbuya no organiser election wara yimo tawa min ko dum to mi mari ko mi wola namo ko feddi don dumbuya tarasi horeji buyka IFDG sattube hundu ko nangay be non noddude ley tawi bon ara do menen on prêt à coopérer mi do andi ko woni ko wolde ni oyi déjà article mo abbe mi holla o wiete do panoso wadi do yewtere wobe menace ma nangede ndare ko feddi ko hanki Conakry regardez regardez hanki Conakry hanki Jemma oyi pick up et puis yal nawe ko andi sebe noka wobbe yaltira ka kanji wobbe yaltira ka gendarmerie ndare yadi ko mi nata bi do goddo yaltu wada dun do ndare nane ino be oyibe ika kadi ko guri wal regardez ndare oyi regardez oyi be tourna ga ino be oyi bon edo ibe desiri be genga jama nan allo oui ayire jam jantum nala don alhamdulillah no kiki on do la jenta de ndo video jima de vraiment ko gonga isu wonda harde kono yibe be yidadu ayide ko mo anda dum anyata ko wonda harde ko ikono mingo mi problème lagine kon fu ko problème o leji dum fo men waray woni min nodday dumbe amina yo sofi na ngay min fi yo leji yo jama ngaccu dum jokkaaju mo ay problème fo ko o leji sina dum sandari min ko Sénégal do mi woni mais komi originaire guinéen quoi sandari o makisal wonno do Sénégal do kanko e dumbe yabe burdano ko duudi différence buy alano fakone mabbe ko woni dumbe ya hande ko armu jogi ko kanko jogiti armée o makisal non fenno makko kanko arano dum mais sa yi population Sénégal on foli makisal ko baydi population fo immike woni goto mais wiugol hande population Guinée on fo immo darno dumbuya kanko non ko armée o horori ko dum satana yimbe ben est ce qu'on fami sina dum hara si o problème leji alano lagine hara fo no woni goto hay si tawi dumbuya ko armée jogi mais si o yi Guinée be ben fo dartike mo woni sengo goto sanari composant gouvernement on
normalement hewtata hay 30 personnes ko 40 personnes 40 personnes voilà ça itti ɗum ɗon e nder ko yahata wono combien de millions de personnes e population guinéen fof ko no wawi 14 millions e hottagol woko 14 millions voilà ça itti 40 personnes e nder 14 millions on ko faɗa ko wiugol ko soddugol kuɗol gotol e nder ɗum ɗo suudu ko ñappiɗa kon ko ɗum ɗuytoto hay fof ɗuytota ko mais ko o probléme leƴƴi joni ɗum ɗo leƴƴi heddiɗi ɗin calcul wattay ko hoore wonnama fulɓe on ko hoore mum wone guerande quoi mo kala miijoto ko hoore mum wona guerande ko ɗum tagi si ɓeeɗa emni ɓeeɗa watta ɗum haaju quoi watta ɗum haaju mum ko ɗum tampiri lakine awa jarama min ko ɗum mi sina ɗum vraiment haalaji ma ɗum ko no waɗi c'est très important jonno ɓe wonɓe laynude wo min komi yeeyaɗo yeeyaɗo won honno wo dumbuya soodi silan ay miɗo innudita ɓe yaltuɓe buyine ɗumboya soodi tima kede ɗumboya tigi no yiɗi ko wonda haalde kon ɗumboya tigi yiɗa ɗum añoɗo gonga o iɗata ko wonda haalde kon vraiment ko gonga yeɗum wonda haalde a jarama min boyani komi humpiɗi phase ma on ko hay yonanta une semaine mais vidéo ji ma ɗi ngara ko woni arde je suis tout bon an waɗali yentere depuis anduɗa non mais vraiment gigol mangol no ko premier vidéo ma gila mi humpiti rek franchement vidéo ji ma ɗi hay mi waɗi abonné ko chaîne ma ko hay goto hewtata tan vidéo ji ma ɗi ko yata 2 heures de temps 6 minutes en fof mi jandayɗi fof a jarama albarka machallah vraiment courage à toi merci voilà oɗo holli o waɗali yontere depuis o découvri paygal labangal ngal nanda e ɗe a payle oɗo no lando tum fi dansa kuruma no addande on ko wiyete ko refondation peti min ko mi yiiɗo ɓuura komi feƴƴanno on ko minni le 31 décembre ko mi yi kon allo voilà mi yi kon donc yimɓe ɓe yiɗa gonga bo Allah yewtude on fi toɓɓere fi présidentiel ludalen ay jama on jaɓali yo gonga kay yewte kono en wolay ka gonga ko ka sakkitorten sen wowlali gonga e wolay fenande présidentiel dalen discours maɓɓe mo ɓe waɗi ɗo ngabbe mi heɗintinna on seeɗa parti o seeɗa nanon nani buyara heɗike buyara heɗaki heɗe ɗo discours maɓɓe on analysez vous les analysateurs je veux faire écouter parce que aray buy heɗaki discours maɓɓe on kono non komi yiɗo ko ɗa komi andi attendez voilà tapotez le direct tapotez likez voilà c'est kañum parce que la junte Renan écoutez allez comprendre mingo discours mo heɗi ɗo mi nanta porte moƴƴa kono sikki tum ɓeɗo ko faalaɓe démission deni écoutez. Vous êtes là? Ok. Écoutez notre président. C'est l'année, le cana. Voilà. Il y a des autres. Forcé de nos compatriotes. Oumar Silla, alias Fonike Mange. Kamɓe toujours ko wolgol tum fi yimɓe nangaɓe. Téléphone ɗo e photo ga. Toujours. Attendez, je vais éteindre ça d'abord. Écoutez, il va faire écouter. Parce que mi sikki buyeɗali ɗum ɗo. Hakkunde men se ande waɗe ɗo ambulo kam hara on darta. Mi hokka juuɗe. A jaka de. Min mo yiɗalan mi yiɗamo de. Min sa yiɗalan jokko ajuma. Mi forsa e goto ndara. Madou Billoba, Sadou Nimaga, des régimes totalitaires, Antal, jamais révolu. Dans une atmosphère. Écoutez. Mes chers compatriotes, écoutez. C'est dans une atmosphère lugubre que se termine l'année 2024. Le pouvoir du CNRD
nous a ramenés à des temps que nous croyions à jamais révolus. Kidnapping, disparition forcée de citoyens, assassinat, confiscation des libertés fondamentales, bâillonnement de la presse. Joni no kambe c'est-à-dire kambe ko wulli kagol tum an mi medi kade adon kono nanta porto écrivé o commentaire non so winda taka commentaire ji danni nen tama yo accu dum don dudi tapote eɗo ɗon discours o allo maître maçon maître maçon nani maître maçon nam pay ko sare on nani ko général Mamadi Doumbouya holli kon kono yiruɗon ɗum maître maçon onno général Mamadi Doumbouya hanki mi jendano ki discours makko awa on heɗino discours présidentiel ludalen on ka présidentiel ludalen discours makko ko hande bimbi kadi est ce que nako ko passement sa mi heeɗima hande ko passement mi ƴeeƴi timindari joni noon konno yiruɗon ɗum ko ɓe yewti ɗon ko no mi yiri lagine fewde ɗo no yiruɗon ko présidentiel ludale yewti kon lagine ɗo meɗen suti no mi yiri ko présidentiel ludale yewti kon seɗɗa ko yewtuɗa ko manam mawɗo on kanko tun o wawata gollande hoore makko programme ko woni yaltude guine ɗo kon hande koko guine wen fopp duwa ƴettude manam doole mumɗen manam wallito iwtude ɓaawo alaji selludele walla iwtude ɓaawo ala aliba kono depuis aliba nanga kombo memmini taw ko men taw à part selludalen taw kombo suusi memminade ɓe naada yite makko ɓe soodi pinka elti payle joni depuis taw koko wona ɗo hono foni to mangue honto woni billo ba honto woni manam oɗo Habib Marwan menen guine ɗo Mamadi Doumbouya wi kala memmini ɗo bu'inay mo hawon tigui jama ndiyan ɗum ala pagay ɓewɗo ɗo ɗum ɗo noon ɓuura e yenude en fof men kadi hono ɓuura e yenude en fof men hande ko yaata andanda hoorema milliard neɗɗo ina yalti e nder lagine jooɗi extérieur ko ombo wawi ɗum ɗo Doumbouya wi yo fo hootu yimɓe hootira honno gonga ɓe hay wonɓe toon ɓe ronkuno wonira onni wo fof no mari ko wona wo simandu ƴetta employé buy si tawi woni fodare nde laatata ko ino continue saare nde wonire onno o kanko fodarji makko ɗin no laati guineɓe ɓen kay no accorde duuɓi nayi mo laami walla duuɓi tati joni mo laami officiellement mbaya wonno année waɗnomo année blanche kono jama o ino reeni ko honno woniri si tawi woni gonga ɓe a hewti ko nene ñamata dala ɓiɗɗo andi ara hulɓinike o wi wo kala mo wonanamo yo yaw Conakry woola ɗum noon wowlay ɗum noon mbayi mo jogui armé ɗen waynayi kala mo wonanamo o yaha e gonga ɓe a waɗaɓe teddungal ko wonɗa yewde ɗo kon teddungal maɓɓe ngal on maison central yimɓe ɓe nowo komi yawɓe teddinammi non miɗa andi ange min e so yehi lagine arede ɗe mari ko escorté ha gonga ɓeya ko yeeso Doumbouya ɓe teddinte teddungal ngal meeɗa teddinede rewani mi yawno toon vacance gonga ɓe a fimiɗo waɗi ɗon intervention tun gonga ɓe a koynoteɗo commandant Mara menen men noddano yeeso toon commandant Mara are jilno on oui commandant Mara goɗɗo gono naɓa bantingel ko amen da o ko commandant jo o ko commandant Mara gonga ɓe a on tigui wowli ɗon tun gonga ɓe a nden ñande ko bureau on tigui ñalli joɗade commandant Mara régli on kere ha confirme ɗo commandant Mara mi wowli mi lappita ɓangal woɗon kadi ko 500 000 ñamete ɗin yawa commandant Mara o yoɓay 500 000 si yalta mi yoɓay 500 000 saabi on ɗum ɓay mi yewtiɗo ha miɗe lappitaɓa miɗa andi wonnoɓe wolde ɗen ko seytanede saabi on ɗum ko joƴƴinaɓe ɗo ina faala 100 francs et 200 sa iwi saare ari are ɓe faala koɓe ñaama ko ɗum rek woni programme maɓɓe koɓe jooɗi toon kono ɗo maniti inde makko nden commandant Mara lagune ko min ko fewndiɗon ko hara ko nene goto ma wona ya okkumo confiance saabi on ɗum wona haray manam yawagol hoore an walla yawagol musidɗo an walla ko goɗɗum ngo ko saabi on ɗum ko ñaman mi ñaami woni e lagine programme o par ce que ko saare nde yeehi ɓittodirama ha goto fof ron ko andude ko honto tippata en tant que Allah o kaalen président jo mo andanɗa hoore ma ko yurmeteɗo guineyen hara na leƴƴi waɗata e saare nden o ko sosojo o ko maninkajo o ko landumajo o ko kisijo o ko tomajo en tant que en heɓali wawo en jogade en fof min manam andanɗa hoore ma kala wanan toñuɗo jonnete toñe makko ɗen kala marɗo gonga jonnete gonga makko ngan haray guine sottade taw nani maître maçon konno wolno ɗon ha commandant Mara noddi on ko honno kono wowluɗon ha commandant Mara noddi on ka bureau ala ko fi Doumbouya mi wonno wowlude e programme selludale
ɗum ko rowani manam ko donkin ɗum waɗuno kono wolno ɗon noon koko boni wolno ɗon dumbuya wona ko boni mi wonno wolde kono ɗande tun si débat jooɗama tawi woni gonga ɓe ɗawoy ayi guine ɗo no woodi gonga ɓe areɓe jooɗo ƴetta café um ɗo gonga ɓe ayi ɗo goɗɗo no perdi aduna mum fo ya ƴetta café um gotum jooɗoɗo ko yata 3 heures de temps 4 heures de temps hara no perde tan tammu ino jooɗi soodi café um kun 500 francs no jooɗi no perde aduna mum ɗon kere no wolɗo kere wolɗon ɗon ko welali commandant mara ɓe pooɗi on kabiro daba woodi ha yewtaɗon jaga kon tigi woodi kon jana na ko wolte lagi nana discours ji wattedi ɗo waɗete to min mi anda kere commandant mara pooɗi on Allah ko ɓay tun programme o waɗi innamiɗo meddede to to gon tigi kadi jooɗoyi toon ɓay no hooli gonga ɓe no mari gonga ye jooɗi ɗon yo mami no fokkituno hay waɗgol entraînement ko terrain ko bimbiɗe ñande min ɗo laatoyno kono nde ñande on nde on tigi ko ɗon gonga ɓe wonno ɗon hay min wi sitta ɗon on jarama maître maçon yo Allah ɓeydan en sutura mi torike ma Allah yo Allah dande en sago ayɓe men ɓen nani lan salmina commandant mara nan awa commandant mara kadi sama sella jaɓi bonnuye bon nandirɗon noon piiji ɗin c'est pas facile entre men watta en wikkodir watta en yawodir tawi añidiren lagine tagot niveau ji ɗin no ɓurdi hay blogueur on no ɓurdi kala ko yiɗon hay ka Allah no ɓurda ko ɗum waɗi mi wi on janvier ɗo Dumbuya wi o activité ji politique ɗin fuɗɗitoto par ce que ɓe sanitay ɗi parti ji ɗa fap on yey ko kani janvier ɗo Dumbuya wi ka début d'année 2025 ɗo activité politique on fuɗɗoto ka joɗe habbo ɗon o wi e nder nde yontere ɗo waɗa e décret faami taw yenno de commandant mara few andi ono na on commandant hay nokku mi alana on ɗo ko waɗi pullo laamu parce que je vous dis ça aujourd'hui jonna on ɗo stratégie goto mo Alpha Condé laamori parce que mi yiɗano wolugol ɗum kono hande ko ma mi wola assalamu aleykum e marɓe ɓen hakkil sabuna ɓe wi hakkil ko jommum nafi Alpha Condé ko stratégie laamori lagine talla sana konte maninkaɓe buyno yetta camara siga babe ngam mara camara le jara camara ɓe wana camara ɓe yettete ayay camara pullo ya camara sosojo ɗum ko Alpha Condé on ko anno stratégie Alpha Condé tan lansana konte selon l'histoire o tantuno ko yete kon agressement de rébellion Guinée o tawi ɗum jonnatamo laamu il a fait ko yete kon plan B makon o visi mayde lansana konte nde fi hendagol laamu ngu Allah waɗi ko sati parce que kanko Alpha Condé lansana konte no anduno stratégie makko on fota Alpha Condé ko fiyonnon o landitaki ko kanko e kasori Fofana gollidi pendant ko laami kon fo so yi Mamadi Doumbouya nangi kasori Fofana no wodi priji buyɗi mi jaɓali wolde taw kono mi artoya e mum mi haalana Alpha Condé o infiltri administration lansana konte o tawi ko kamɓe woni nokkel ɗe fof wano o wiyeteɗo Lansana Kouyaté aren ka ɓuri raɓɓuɗude Lansana Kouyaté ɓe puusuno a woni premier ministre ayo woni premier ministre c'est à dire o nomi préfet ɓe sous préfet ɓe maire ɓe ko nantata e mum fop tawi ko maninka hani ko même système woni continuide ko ndaari préfet ɓe ɓurɓe ɓen ko maninkaɓe ma maninka do mix konia ko ɗum ɓuri ɗuurde leydi lagine ndi fuɗɗon noon ka préfecture ji men naɓe ha ka sous préfecture ji men kombo waɗi ɗum ko Lansana Kouyaté ɗon andi ko kanko addi Mori Sanda Kouyaté ka administration Lansana e onno Mamadi Doumbouya simi ñande goo mi ara spécialement mi jonna on stratégie ji Mamadi Doumbouya on tawi Mamadi Doumbouya o feeta mo andi no politique lagine o yaari no regardez Alpha Condé ay o mixi maître Amadou Bella watti en ɗi conci o hewtiɗo ko compte makko on ni kanko watti en ɗi conci ɗi yette basenji mo holli kala faalaɗo yo hewtu kam makko on tigi heɓay landotoɓe lamɓe numéro maître Amadou Bella nano yo noddumo fannanomo ɗo andi tela yiɗa haala wingi ala important haala birdi ko si a sooda e conci o faami ko sa sooda e conci noddanami maître Amadou Bella yo numéro ɗo maître Amadou Bella marché aslen neɗɗo amɓe
Maître Amadou Bello no woda mi wattata cionci sekidi. Numéro ma compte yejjutu plus 221. Wadon 77 330 52 61. Maître Amadou Bella. Noddon mo o numéro do. Soda non mo di cionci e indian e sabuga. Wallahi ha hande mi yari kama ko mi addori kompule goto. Ko kompule joyi, kompule nayi. Ko buri konfandude ko si mi landi ko mo hunde wotere wadda e sappo. Kanko tun woni mumi wola tafimu mumi yejjitanta neddo an yidudo lamfiondo mi wawata so dande ore okorimmi yidanimmi wonanimmi anyanalila tagado si wadana madulli kom babba ko do wadi jama'u yiyai mi do yewta fi metere Amadou Bella jemma e nyalonma si tagado wadanila mi yejjitata ko neddo modjo kala fala do cionci ay sodan do mo soda ko ma so don cionci watti don e makko on wattake e makko koma yimbe ben sodana mo ay ko wona do sodanede kono mi do toroma ka 77 ko be passe be wala noddude do mon ami allô Comment vous allez? Ça va bien? Ça va très bien. Et président Ousmane Sonko? Il va bien par la grâce de Dieu. Non, juste là, passe-lui cette message à mon nom. Voilà, d'accord. Dis-lui que je lui salue et je lui remercie pour son. Voilà, j'aimerais contribuer ce que vous faites. Non, laisse-moi passer le message au nom de la communauté guinéenne. D'accord. Dis-lui que toute la communauté guinéenne lui remercie pour son combat et pour la protection qu'il a protégé les Guinéens qui vivent à Dakar actuellement. On a suivi ensemble sur son dernier discours à côté de Dakar, surtout son dernière parole au niveau de l'Assemblée. Dis-lui que la communauté guinéenne lui dit merci et fait tout pour que je me voie avec lui. Tu me reçois? Ouais, je reçois. Mets la voix un peu bas. Ouais, tu m'entends? Voilà, je t'entends. Maintenant, tu peux parler. Voilà. D'abord, je vous dis merci beaucoup. Oui. Ouais, parce que c'est ça qu'on veut en Afrique. Merci. Et le développement, c'est l'Afrique, c'est pas le Sénégal seulement, c'est pas le Guinée-Conakry seulement, mais toute l'Afrique. Merci. Et ce que tu mènes là, c'est un combat vraiment noble. Merci. Voilà, c'est un combat noble pour les Guinéens parce qu'on a vu récemment ce qui s'est passé sur le terrain de là-bas. Je ne sais pas ce qui s'est passé, mais bon, tous les Sénégalais sont derrière vous. Merci. Et je te dis au nom du président Ousmane Sonko, on sait que ces genres de personnes comme vous, les panafricanistes, il veut tout moment, tu peux les rencontrer à tout moment. Parce qu'il est là pour le Sénégal, il est là pour l'Afrique. Mais ce que je veux vous donner comme un conseil, ce qui était passé ici au Sénégal, tout le monde l'a vu. Et voilà, c'est ça qui répète dans tous les pays, récemment en Guinée-Conakry. Donc, nous voulons te dire, comme moi-même personnellement, j'aimerais te dire qu'il faut que réellement tu contactes les panafricains comme toi, que vous puissiez travailler, même si vous êtes en extérieur, vous pouvez travailler pour aider les jeunes guinéens de Conakry. En appelant un combat solide. Et nous allons nous avouer, les jeunes du Sénégal et de l'Afrique. Parce qu'ici au Sénégal, ça a été comme ça. Ça a été tellement difficile, mais on a arrivé. Tu as vu? Oui. Donc, je vous encourage à appeler tous les jeunes de Guinée et ceux de l'extérieur d'aider les jeunes aussi de la Guinée-Conakry. Et tout un pays, nous voulons que vraiment que les gens puissent avoir les références d'un panafricanisme, que nous ne puissions pas regarder les Européens, mais que nous soyons autonomes. C'est ça que Ousmane Sonko a voulu. Et vous pouvez installer même PASTEF de Guinée-Conakry pour votre démocratie de la Guinée-Conakry. Et tous les Sénégalais sont derrière vous. Mais dites-moi, vous avez quel rapport avec l'autorité guinéenne, les PASTEF et Mamadi Doumbouya? Ouais, Mamadou Doumbouya, nous, bon, on n'a aucune relation, vu qu'il est africain.
comme nous et aucune relation au Sénégal, mais notre président de la République avec, je peux dire, le Premier ministre, on le respecte parce que c'est une autorité d'ailleurs. C'est ça. On respecte les autorités, mais bon, pour des relations, aucun. Pour te dire, moi je ne vois pas. Franche vérité. Bon, tu peux te présenter parce qu'il y a beaucoup de Guinéens, il y a plus que 2000 Guinéens qui me suivent en direct actuellement. Est-ce que puis tu peux te présenter pour que les Guinéens savent de quel poste de responsabilité que tu diriges au niveau des PASTEF Dakar? Voilà. Pour mon nom, je vais l'anonymat. Je ne peux pas donner mon nom parce que bon, mais pour ce que j'occupe ici au Sénégal, je suis un coordinateur de PASTEF, je peux le dire, du président de la République, Bassirou et Ousmane Sonko. Je suis un leader dans notre localité ici au niveau de Dakar et on vous suit ce que vous êtes en train de faire. Et c'est pour cela que je vous ai appelé pour vous encourager. Encourager aussi les jeunes de Guinée-Conakry à pouvoir continuer réellement dans ce lancer. Okay. Merci beaucoup d'avoir passé et fais tout pour que je vais rencontrer avec le président Ousmane Sonko pour les remercier pour l'acte qu'il a mêlé pour l'Afrique et surtout pour les Guinéens qui vivent à Dakar. D'accord, ok. Donc, après, quand tu vas finir, vous pouvez m'appeler en bas et on va discuter ensemble et comment faire. En tout cas, encourage à vous et aussi le peuple guinéen. Merci beaucoup, c'est gentil. Au revoir. Bon, c'est un responsable de PASTEF qui me suit depuis car longtemps, un collaborateur. Mais Andy, et il a eu le courage de m'appeler. Andir don non. Wano nde sare do min den tabiti de ngandi yimbe buy wombe nde sare do tawobe enen yaltinta dum. Donc ko bedo combat vrai fi li leydi do e fi piji buy kadi tawoji no andindira enfin jodoraka ni tum Dakar do sino jindede ara buy no andindiri buy kadi andindira kono mo kala nandi niveau ji mundi no andi dumaji mundi kono sala jabi en yida président Ousmane Sonko jode denge makko weltano demmo fe ko yoni ko yewtude surtout pour l'étranger ensemble qui vit à Dakar surtout taw yejjutu kadi il y a des Guinéens il y a des Sénégalais d'origine guinéenne que beaucoup de personnes connaissent déjà et be tawata do ngandi ma nganda de mari yimbe daribe yimbe hebabe do jandi do tawabe kadi administration on do tawbe kadi ko teddinabe marbe gandal parce que bawto jibinede leydi janda e leydi wonde ndi leydi don dum sanzalima originalité ma on nandirde non wodi wanon télé non France télé en Amérique d'origine guinéenne nationalité américaine partout dans le monde et min influence on no tidi ko do wadi en bonnata en gida kadi jama on wona dans la pagaille quoi comprenez. Et de toute façon, nous irons bien. Bon. Et what did I find? And what did I find? Come falgido addi don budi be. Do falgido addi budi o numero. Yon tigindar no récupérer di. Parce que do falgido là. Voilà, il n'a qu'à appeler VEV pour retirer. Bon, continuez à me rejoindre au plus 221 78 142 62 28 et goddo faljido addimbo di o numéro an do sikkitum hare ko faljido mo wawi hettude. Allô? Bon, c'est ça. C'est oublié même, j'ai un autre rendez-vous. Là, je fais 2 heures de temps déjà. Donc, Django. Et yewtay do fi Jani Alpha golle labade do wadi. Ampe su gol et Fali Poupa wago waɗugol concert lagine jango ko ɗum fuɗɗorte yewta fi Jani Alpha e yewte ngollen kadi preuve ji ɗi Jani Alpha déclare no parce que taw yejjutu tous les porteurs voix contribuent ɗo leydi lagine e yewta fi on tigi haray sukaɓe kay no tora toujours wattangol yila e ko woni kon feƴƴude ka leydi lagine. Inchallah on se retrouve demain soir à partir de 20h même heure même programme e so tawi Allah salaki so tawi ɗen wuri selli haray ko ɗum woni programme men o yafotande en daroto wana ɗo on jarama. Ciao ciao.